Ɗum noon heewi ƴeewoyeede ko to jinnaaɓe mum en rewɓe. Sabu so tawii aɗa ƴetta ɓiɗɗo debbo, ko yummum keewɗa ndaarde. Ko waɗi noon, wonde yumma wayata ndeen e nder gure fulɓe ina addana ɓiɓɓe mum en rewɓe sooyde, ndonka desoowo haa woɓɓe hoɓɓe ngara ndesa nawa. Fulɓe mbii noon, meere woppaani wiige wiinde. Nde wonnoo yumma ko daaroggal ɓiyum debbo, ine foti jogaade needi moƴƴiri e nder wuro mum. Te gure ɗe o kakindiiɗe, yimɓe fof ne nganndondiri, ayiba ne yaawi. Tawde jinnaaɓe ɓee ne ko ɓooyɓe wuurde. Te yimɓe gure ɗe ine nganndotiri, ko ɗum addunoo yo jinnaaɓe ndaartan ɓiɓɓe mum en resooɓe walla ɓe ndesi. Woni ngaafdi moƴƴiri. So ɓiɗɗo gorko noon mawni, anndi ne wuro hoɗiri, anndi ceerungal cuuɗi ɗi no mbayi, heɓi jawdi muɗum ndi jeyani hoore muɗum, o yii mo yiɗi, omo waawi ndaartande hoore makko debbo, o tawna jeewo makko ko ɓeydaare ine moƴƴi, tawde omo waawani. Kono kay, tawa o mawni, o fuɗɗiima anndude ko jinnaaɓe makko ko nganndi, anndi galle e ngesa wonto nanndi, wonto nanndi njuɓɓudi. Galle yiɗi ko aawdi rewɓe moƴƴuɓe, ngesa ne yiɗi ko aawdi jenngooje nde keele ɓole, gabbe cammeeje ɓutte kaarɗe ndiyam, celluɗe laaɓɗe, ɗe ngalaa dimmbo, ɗe ngalaa ɓorgeenin. Ƴeewaa leydi kooddi, moƴƴiri walla gawƴal ngal ɓoraani, keewngal wiinde. So kooddi, a lewi, a duppi, nde foti. So gawƴal ne, a duggitiima, a ruuƴi, a duppi e sa'a mum, a aawi, nde foti, toɓtaama, fuɗi, a remi, a remtiima, nde foti. E so hokkaaka, bonnaaka, ina hasii moƴƴat so daɗii e bone mboros. A heɓat heen nguura hakke tolno golle ma. Annde hiraande ɓetetee ko gila subaka, ñalla feewneede kono ñaamoytee ko jamma. Ko ɗum waɗi ngesa saɗa golla ɗum ko gila ceeɗu ngummotoɗaa, kala nde lappuɗaa 1000 anndu 500 keɓaa ko e ceeɗu. Noon remannooɓe mawɓe ɓe mbiyatnoo, min noon mi wonaa demoowo mawɗo. To bannge galle ga, so a labiima mboomri, ɗum woni yeru kooddi ndi. A labaniima ɓiye e nder cuuɗi wuro, heen wooturu, yo tawde mboomri ndi baamum ne anndaa, tawa asko mayri jiiɓaaki, tawa ko cellundi terɗe e hakkille. E kono ndaar yummum de, tesko yumma o. Mbele yummayri kufune ne tiimi yummayri? So kufune ine tiimi yummakko, kanko suka debbo o, ine haani ɓiye so ɓami ɓiyiiko, ma ɓiye o tiimmo kanko suka debbo o. So gorko mawni dañi, waawi resande hoore mum debbo. So tawi mo dartata o ko gawƴal ngal ɓoraani, woni diwo laaɓɗo to iwmaami, suka celluɗo terɗe hakkille, newiiɗo tedduɗo, joom needi moƴƴiri, mo ɓesnaani no feewi, jogiiɗo kadi loowdi moƴƴiri, tiinno so aɗa resa, res debbo ma. Ko ɗum woni ko wiyetee ko gawƴal. Ne hasii so a ɓamii mo, kono ndaar de ko adii nde ndesataa mo. Ƴeew ko adii nde ndesataa mo nde, mbele kufune ene tiimi mo. So tawii noon kufune ene tiimi mo, ndeka so a resii mo a tiimat mo. Ma o heƴ e les njiimaandi ma. So woni e junngo ma, aɗa tiimi mo. E so jibinaniima ɓiɗɗo, ma o wallu ma neede ɓiɗɗo o to batte needi. Ɓiɗɗo gooto e jinnaaɓe makko ene jogii geɗal, gooto e jinnaaɓe makko fof ene jogii heen geɗal to batte needi. Baaba ene jogii geɗal needi ɓiyum, woni gorko walla woni debbo. Yumma ne ko hono noon, gooto heen fof ina jogii geɗal muɗum e needi ɓiyum, so gorko walla so debbo. Kala heen mo geɗal mum tawaaka e needi ɓiɗɗo, so debbo, so gorko, battinan e ɓiɗɗo he, battinan e needi ɓiɗɗo he, woodan ko ŋakka e nder needi. Nde tawnoo noon ɓiɗɗo ɓuri ɓattaade e suusde e woowde kala ko yummum, ko yumma ɓurata wondude e sukaaɓe, omo waawi wallude ballal laaɓtungal haa sukaaɓe galle ɓe teddina baamum en. Nde tawnoo ɓiɗɗo gila nam wumtaani, so woyii ko yumma faaboto, e so soɓii ko yumma laɓɓinta, so yii ko huli mooloto ko yummum, so heyɗii ko yummum, so ɗomɗii ko yummum, so faawngi ko yummum huufata, waala wammu ɗaanotaako. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, e aɗa nana ko heɓti hay mawɗo mo waare raneere wiya haa neenam, kono haa baabam woowaani naneede de, ko haa neenam. Ɗum noon ko batte ko yumma o faabotonoo mo gila ko suka mo waggiɗi. Ɗum noon, so tawii yumma o walliima ballal laaɓtungal haa sukaaɓe ɓe teddini baamum en, nde tawnoo joom galle woni baaba, jooɗotaako ko ndaddoori, ko raddi fof addana galle.